Suka galle, villageois ari, villageois. Villageois kañum e ɓiyum korsinaaɗo bewnaaɗo. Villageois kañum e ɓiyum korsinaaɗo bewnaaɗo. Villageois ni wonde locataire uji muɗum yeeyi. Villageois yiɗa hay hunde ko memi ɓiyum. Voilà. Ah, Aïssa, ça va? Ça va bien. An ngarɗo mi yiilaaki. Jiɗmi anndude noon, holɗum mi, holɗum mbaɗmaami quoi? Ko parce que jooni min an wonno, mbeɗen jeerem yo, mbeɗen jeera, mbeɗen jeere yo, mbeɗen jeere waɗi nafoore. Yo, an hol nafoore mon? Ko on mbaɗmaami, mi, ko mi suɓi ma. Mi wi an woni won kam, an woni Philippe am, an woni tekeram. Jooni joɗa ɓo tan, mi ronko yiide am fes. Ko woni? Ah. Eyi. Neɗɗo annda hoore mum. Mi annda hooram kay, hooram ne waɗi leeɓe, waɗi tuunde ɓaleere, mi annda hooram, min kam annda hooram. Walla mbo annda hooram, hakkunde am e joomam, hakkunde am e jinnaaɗo am gorko. Jinmi ngannda mbaɗa e hoore ma. Eyi. Wona min e ma. Wona min e ma. A faami? Ah, walla ka liggaɗo. Wona ni mbaɗa bakka Rasulullah ka liggaɗo noon. Anet noon. Hey, so on kolimi koot, wamde. An, on ngannda ko koorka ngonɗon noon. Walla ko yejji ɗum. Ay, min ko koorka ɗum maɓɓodiro, waalo, waalo, kolondiro. Ah, lakam dina ko wala de wayo. Ah, o, nguuru wana. Lakkum dina ko wala yatim, wala ko, wala ko diine holo mo ndewɗon, ko holon, ko Isa walla ko Musa walla ko Firawun walla ko holon. Diine Allah. Diine Allah, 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 diine de ummoto ko feccuɗo kay alhaaliji. Ah, Muhammadu ndewɗon. So tawi ko Muhammadu ko haram takkodirte mo. Surtout ha noon ha lewru koorka. Ko haramata. Ha? Ɗum wona takkodir, ɗum ko akkolade. Faye mum de. Faye mum de. Faye mum de. Walla joomi nawtuma lakara. Ani fadam. Ani fadam si. On? Ah, fadam hara. Fadam. Ah, ngona bone. Fadam hara. Min a jarim ɗo sa nawram lahar. Ah, o pa, barka Rasulullah pa, o anda hoore makko quoi. An woni mbaɗɗa hoore. Ah. A faami? Andi ko sambala mbaɗa. Wona min e ma, ok? Ah, yoɗam boom. Retraite ma wa noon, retraite kawɗi. Mi huwan tan, mi huwan tan. Mi mbiyan ko mo yima, walla mi yiɗa ma. Mi yiɗa ma, hay futtere. O, ala kala. O, yo, kimi. Fam ya ga nder douze o boom, douze, jowo. O furi welde ya lati quoi. Sa ya tara da, ako, tara do. To woni. Eyi, ko douze kay ngonata. Ah, kay ko nder douze kay ngonata. Ba tan hebbini douze gonɗo leso, ma wa faymo dow o. An kam ni kam mi annda hol problème ma e hakkunde ma e douze an. E ley Ibrahima Bañel no wayi douze ni. Ha? An kam ko 12 sur 12, 12 sur 12. Eyi, ƴeew, so tawi tan mi tawnoma ɗo heen, mami waɗe no Mamma Sita waɗirtu gertogal jofangal ni. Mi roof ma haa mi para, mi marin ma, ruttumi fof ma ɗo e nappale o ɗo. Ma e de bandi ene ma, an tigi ɗa, an, wallahi an annda an. A annda ko bandi mo kaldata, a annda ko vagabond kaldata ɗo. Min ko boy cinquième, sixième naɓe ne nganndi mi. Ala fof ɗum e bandi, e waɗani bandiji. Bandiji kala goɗɗo bandi wonɗo ko min elmi ɗum. A daroto kay. A toon kam yo won essai. Ay, toon won toon kam. Ka yo won essai. So kala ƴettuɗa ko mina hon woɓɓe. Eyi. Wona no jooɗi ɗi fotma. Wadde kañum en. La ilaha illallah. Ay, Goro. May, mi fof ko. Mi fof to sonni. Mbiɗa maaya. Mi hebbini baraaji. Baraaji mi hebbini. Mi hebbini. Goto pose seeɗa gas. Ñamde welam, ñalawma alaa ko ɓuri ɗum welde. Ko weli seeɗa. Jooni tan tumminaade. Ar heɓi noon, les gonde formation militaire. Parce que ko degam noon. Merana Allah wi kañum yoɓanta hoore mum. Ɗum, ko manndi ko heen ko tiiɗi. Kafon seeɗa. Ɗum dañi. Ah. Ɗum wiyene. Aha. O lammo. Mi yiɗi ko lammi e leppi o. Lammi. Ko ɗum yo. A hersan, aɗa hersa ese. A sunda ko Allah. Sunda yimɓe. Ɗum a joɗɗode. Babe! La ilaha illallah. Ko, auzu billahi minash shaitanir rajim. Aɗa wi wulɓinde ko woni? Babe, wona ma ndof noon ɗo o ñaama. Ha ilaha illallah. Hol kulaɗo ñamɗo maaro ma ko? Ala, mi woro wayi. Hol kulaɗo ñamɗo maaro ko? A galle joni ko watti, ko lutto ko naare galle. Ha? Ay, ɗum ɗo noon mbeɗa anndi noon. Ko ɓeɗo lokkala tori. Joɗɗi mo mbeɗa anndi. Babe, maaram ñaamama. Ay, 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 jooɗo, jooɗo, mam, jooɗo, jooɗo, jooɗo. Maaram, maaram, yi, maaram, maaram. Holno jiɗɗa e naare waaño, caggal mi? Mino Alseyni. Alseyni heddini ɗum ko. An ga, a yoɓata luwar kadi aɗa ñaama maaro jiɓɓe kadi, Alseyni hoota. Ko jikku makko noon. Ay, Alseyni oɗo, o wi tane makko. Har sego no jeer mo woni o e sottude. Fat, fat, mam no du. Baaba ni jiɗum noon maaro ni. Ala, wa ses mam ni jiɗum. Wa ses. Alseyni. Wa ses, fat, fat, mi ƴeew. Alseyni. Alus. Alus, ar kay, ar kay. Ɗo aɗa ƴetta ɗum nin. Maaroji sukaaɓe aɗa ƴeewa ɗum nin. Alus. Ay, Alseyni o kuɗaaɗo. Ay, o alaa e galle he, mi noddi mo. Ƴeew, ɓinngel am, sibi Allah ustu bojji ma ɗi. Aɗa anndi min, so tawi ɓernde ma, wonki ma huɓɓi tan, won kam ko huɓɓa. So wonki ma huɓɓi, min mi fasa. Aɗa sibi, aɗa anndi. An baaba mo randina, defa hunde amen ta ngara tawa ñaamama. Yii! Ah, ɗum feewaani. Aɗa anndi, walla mbiɗa anndi ɗum feewaani. Anndum ko taggi goddol yaa. Ah, walla, walla ko taggi goddol, kono wat ses man mi reglani mi yanan nene. Anndi. Maaram, maaram. Mami reglani maaro ko. Ñaam ɗo mi rawna ɗum laakara. Ɗum kay walla, walla, walla ɗum wela henani ɗum. Ha? Ko jiɗɗen waɗa? Yo tuur maaro ko, yo tuur maaro ni. Ah, yo tuur. An ɗum wala tere, mam tuur ɗum. Ah, yo ɗam, ya, mi ɗam. Machallah. Yo non so, te. Allah, Allah, waɗi so tuur. Allah. Ya hippam. Wirnam. Sekka ɗo haala so ɓiyam o tini, nganndi ko min ñeeɓi ko. Ye boni, Yalla suur boobo. Hono an ganni, hono gaño anndu ko hono village o wurti. Est-ce que? Hi, nganndu de kam no wayri ni kam ko gonga mawɗo. On wawi bonnude inde ɓiyam, inde bamum o. Hunde de. Kono safi noon. Ngilam, ngilam ko jiɗɗa ko wona tan yiɗ ɗum noon. Kettel, hay barmo uji kettel. Allah yaaf. Ya Allah, suuram. Suuram. Bajjo, suuram. Min so mi suurti mi barat. Aduna ko sutura. Korka galle, villageois ari, villageois. Villageois kañum e ɓiyum korsinaaɗo, bewnaaɗo. Villageois kañum e